Jawmirawo tagi duniya e ko yeɗata nder duniya. Ha nder takle maako en ɗo tawa koseje, en ɗo tawa maaje, en ɗo tawa dabbaji, en ɗo tawa ɓiɓɓe adama e takle feere feere ha nder duniya. Min naste nder dunde Afrika ha lesdi Zimbabwe. Min yahe laare asngol ƴewnetengol vadoma laatiɓe himɓe kayfi'en ɓe kooli kosɗe ɗiɗi ha kosingal. Lesdi Zimbabwe ɗo tawe nder dunde Afrika. Ndi ɗo heddi be lesɗe feere feere nayi: lesdi Afrique du Sud, lesdi Botswana, lesdi Mozambique e lesdi Zambie. Laamorde maari laati berniwol Harare. Ndi ɗo mari ɓiɓɓe adama ko ɓurata million 14 ha nder maari. Asngol vadoma ɗo tawe nder diwal Mashonaland ha nokkure ƴewnetende Kanyemba. ɗakki maayo Zambes laatingo lamba 4 ha juutirka ha nder Afrika. Asngol vadoma laati dañeteɓe be kooli kosɗe ɗiɗi ha kosingal. Kooli jungo 5, kooli kosɗe ɗiɗi, ɓe laati remoɓe e fiɗoɓe. Tagdi kosɗe maɓɓe ɗo ƴewne ectrodactyli nder ɗemgal Faransare. Hitande 2012 limgal vadoma en laati 16 ha nder lesdi Zimbabwe. Tefoɓe ande ɗo yilla ɓe, nyawdoɓe ɗo yilla ɓe, liñoɓe ɗo yalɗira ha maɓɓe. Asngol vadoma laati asngol kaydiningol ha nder asli dunde Afrika. Dartol ko bo tarihi asngol vadoma ɓe kooli kosɗe ɗiɗi ha kosingal timmi haa ɗo. Ɗum derɗi komon Muhammadu Sani Banyo on ɗo waddina mon darti duniya. Miɗo tawe ha WhatsApp ha lamba nga ɗo windi ɗo: wassalamu aleykum.